Assalamu alaikum mon calminamon jurama on jettama en garti to bangi rubinde jaydeji men hande ko chapantati lewru cholali tanu juna gide no gasi didi nyalawmo ko njeslare bandirabe tedube dibe temem fo dem tv to bangi rubinde jaydeji leedi senegal hande o men garti de do tobe to bangi victoire barode leedi senegal e qualification mabbe 8e de finale coupe du monde de qatar menja hatu dendori phosphate dendori kono kadi loi allemande gittudo wadde nationalité dubi jetar tire dubi joy e nguika jawdi e der leedi senegal pour den to bangi victoire leedi senegal coupe du monde hanko be pi be do wite be quarter be elmini du men ko kambe angleterre potata ko dimanche pado o de victoire ko padano do no fewi leedi senegal yimbe ne banne hakilaji men e wiide site quotidien baro de leedi senegal mbadi dum don manam be pi equateur be mbawi be nulite ko pigal tan wonno fere mabbe match nil wodan hen ko nedo wotre be jogino alla wadi be mbawi de wadde be benni o do qualification non ko qualification symbolique manam ko baddo mantode laptune de wonno hanki wadno dubi didi ko horno e jomum gadido markude bi leydi senegal e coupe du monde on wiete ko pap bouba job dum sabi jaynde jidi bi c'est vraiment pour bouba ko pap bouba job jey odo victoire ko sababu ne makko gadi men pettiri odo match men badirni men badi mo rendre hommage wi non ko capitaine des lions biete do khalidou koulibaly khalidou koulibaly nyalaw man ko kam ko worno jour burdo ngardude ko fetti e der fijongo manam e match enko hakun leydi senegal e quarter odo soir ko beldo ko baddo fayide wiide besbi le jour nde won non be bi heddi an kandi ko Angleterre Angleterre woni e lawol barode leydi Senegal kambe ngoni le trillion enen ngoni le lion ko barode potata dum sabi non jayde de wi yobe jojjinto teranga teddugal leydi Senegal gal jojjinte bowal be ngadde to bangge jikku barode de be potte e barode hore mabbe wi tebe trillion Angleterre dimanche be babbe lapude be ben jayde la tribune arti hen wi non to bangge mission kam feccere hen kam ene wayno fewi tawde be jeyi 8e de finale heddi non ko wawde bennude fodde matchuji nay de wawa yettade e kuberi ndi wawa dum yettude so tawi dum latima leydi senegal dede wayno wonno ko outsider manam dobe gonno do position moƴƴano de wonno ko be tatab be gonno ene henanino leydi equateur danje ko wite ko match nil be badde dekki ben ben wala piabe kono non leydi senegal ko fiide wonno ete kadi be pi pays ba non ko kanyum ardi kanyum fi ben wiete be qatar taw ko dide ndiga dubi no gas tiagal de alunsise yaduno e barode leydi senegal premier participation to bangi coupe du monde wonno gadonol wonno ko 2002 ene wayno hanko be batti be benni 8e de finale e wiide jayde le quotidien ko dum sabi non jayde jidi bi weltanam alun sise ne wonno nyingoje de kewino e chokkidi o wadanodi woni tiktako wala taktiko ko dum sabi non hanko kanko el taktiko o fawino yimbe ben jidirno ni o wadi golle badde fayida enquête kadi arti henete wi non hanko barode leydi senegal mbawi fiide o do equipe kono non equipe o webano fiide koy ala equateur abe darino ko equipe beldo joddo baddo fayida ko dum be jogino kono barode de ko kanyumen alla hokki polgu nyalawma hanko equateur non hanko do wonno do yenni ene wonno e position moje e wiide jaynde sur tagal dum jayde info arti wi non aliuna sise o hedima nyingoje de wadade ko dum sabi o wadi hanki coaching baddo faydo addi chokki laptudi cer hawai fiide o do neke biited equator dum non bravo tawi ko leydi senegal kono fof kadi jayde jidi ngarti to bangge on biitedo pap bubu jo be bi non nyalawma hanko ene wayno hommage makko ene yurmini kono kadi ne weli ene wadi fayida kaldi koulibaly hore mum hebina artude henede e wiide de wonde kay ko totta ko wi sport ko kanyum arti o wonande ko totta ko to bangge burdo ngardude ko fetti woni meilleur joueur de la rencontre hanko o wi dum don o waddum offert ko besngu on biete do pap bouba job ala mémoire de pap bouba job gassani ton jaltuden paden tawi ko ton dendori kadjel leden gandi ton woni les phosphate dendori tawi ko ton dum woni e wuro wiete ngon dendori wadi non tiadele tawi ko société bien d'études et de réalisation des phosphates de matam tawi en jayardi be biete cheikh amar kambe non golle den dartinonoma dartino golle mabbe ton ko préfet mbo kanel sababunde hulde finnere to bangerendo dum don kadi ministre to bangue min et de la géologie be don jaduno e gal don gedal kono non hanko be dañi polku e dow be don wiyama yobe bamtu golle be jokka golle sen jalti ton payeten ko to bangue Allemagne Allemagne to non addi dum ko jaynde wiitende libération be bi Allemagne aussi duubi jetete gam danja nationalité so neddo woni ton bonnani helani kadi jangi dem gal gal ene wada golle badde fayde e duubi joytan o mbayi tottede nationalité hol ko wadi be bade dum be bi non kambe to bangue besngu ene heewi hen ko naywi abi cogli cukagu tukos ku to bangue gollorde ene ngakali gotobe tesu dum latima ha tenti africain ji ma buri hen danje fayida ma buri hen gadi danje wunende wonno be bay jogade double nationalité taw ko der duubi joytan ngasni ren to bangi jayne ji men o do gujjo o do yenne non eden gandi dum wadi ko tonto nokko biitedo commune mo chammen kadior taw ko wuro wiite ngo boggel ko gayna ko jom jawdi goto biitedo demba saw gayna ko goto jiado wuro ene wiye njaayen e der commune mo keur momar sar o do non ene wayno nawno jawdi mum nokko biitedo chammen a kadior nde yitonde non nde fini nyalawma sappo jetati lewru ndudo ngonde no tay bali makko sappo go ene gujja o woni non en jila
yaw hanya no gas etati ndudo lewru no gonden o yani e gayna ko goto tawi ko suka o don suka non o namdi dum ne wi'e Sadi Boubane yari tubi sappo di o tawi henete fodde bali makko jeedi de sappo go gujjonodi on wi kanyum ay nanto ko bietedo gorgiba non nde o andi tam ko on o portoy on plainte brigade gendarmerie mo kokki o don no dato nde yetti witinani bali jeedi di demba saw e der jawdi mudum dum don kam tinani dum andato ummori ko non dekete yo dekete o wawa dadde hen sabu hadi mo dadde hen ko mo jogi ton plaintaji goddi di o tuuma to bange nguyka tawi ko wobbe yonde ko dum sabi non ala no wada so wana o medja manam o mofta ngam loskoji di buru wawde labbitinede do gasiro bindo jaydeji men hande o to njejjite wadde abonné so tayon badani temen fo dem tv yon Allah jaram on jaram.